on calminama e yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV suway mawɗo debbo e gorko mo kala salminama salminago neeri e salminago teddugal en garti ɗo e jewte men fina tawa gande men ɓaleɓe ɗe tawɗen mamiraɓe tawi mamumen mawɓe ɓe golli hen golle jodde baɗɗe fayida ɓe cali hen yaware ɓe nunɗi hen ɓe teddi hen ɓe koni hen wone mabɓe yaaɓe yo allahu lamɗo yo mabɓe yafoɓe harnaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe ina janggi gandal ngal ne duusa ina jangguina sukaɓeɓe yo Allah ɓoyno gandal ngal yo duusa ngo juur kono en jettat sukaɓe jaɓɓe janggude tawi janggi kinaki jaɓɓe ɗoftade ndewi e sernaɓe teeni gayni ndemi jiggi mbaɗi hunde foof gam ɗaɓɓude gandal ha Allah hokki ɗumen waɓeno ceerno men ceerno Boubacar Camara e wondiɓe makko ceerno Boubacar ɗen jettamo ɗe jarnomo no jettir tan yoga e rewoɓe ɗo jetto keeɗo noon sababude almuɓe makko ɓe meeɗa woytade en wiide o waɗi ni walla o watti ni gollal ngal wonko jimmi laɓitinen hannde ma won wonɓe ɗo e galle he ɓe ganduɗa pamodirani awaɓe ɗo e galle he to banggue golle ɗe dutto ne mbiya Piindi TV dalti wadde gande ɓaleɓe mbaɗata ko TikTok mbaɗata ko Instagram ala wona gonga koɗo wonno woni mi rutto e won yimɓe ɓe ganduɗa ko gollotoɓe golle mumen hande jande foof haalana arta e men kaari mi noddi ɗum mi heɓani ɗum kaari guila mi dokkum ɗum hunde mi heɓani saɗa kujam yo yimɓeɓe nden ɗon ko bonnata wone almuɓe ɓe ganduɗa so tawi neldama poti jokkidde so jiyani noddita ceernajo wadde jiɗɗen ko Piindi TV yo won jaalal gande men ɓaleɓe safroɓe safteɓe haaloɓe so nunɗal ala hen ala ko jogoy wonde ceerno Boubacar hono makko en mi haalino ñanden amen jeeɓir ɗum galle makko West Foire ko ganduɗen mo ko ha joni koye galle goto hoɗi o waylani galle o waylani adresse ɗum wonko firtata kanda tawani mo ɗon ko joyiɗo toon to Ndoyen to galle cheikh mo ganduɗa ko cheikh Nourou gandaɗo mo gandal mum yaaji e teddugal makko e muɗum kala nde kalɗa e Boubacar wima kala ko daña caggal Allah e jignaɓe amin jetta Allah min jetta ceerno Nourou to min ƴetti gandal amen ngal kadi nunɗude nde ko wallude ceerno mum jogade konngol ko wallude ceerno mum sababude ceernajo o ko dimo ko tedduɗo ko ganduɗo ko nunɗuɗo noon amin jettuma e almuɓe ma wiyoɓe kala nodduma ene kemma a meeɗa waylude numéro téléphone a waylani hoɗande min jetti min jaadimama ceerno hande noon ngal ɗo ñandugol ko ngal jongal no feewi holto gonnoɗa jarajef alhamdulillah والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن والاه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيد أبو جوب من شلمة ماما من بدي هدينا الله صلى الله عليه وسلم أو فاتح أو صلاة الفاتحة تود كل مكون غندن كل برندو تدو اللبه إن هند نيلاو ما بور تدو نيلاو ما جه إن هند جمع بور تدو جمع جه وني جبنا دنا محمد صلى الله عليه وسلم كل مكون غندن على لور برندو ماوند لور نلا صلى الله عليه وسلم دندانغ لبدي فكم بور ماوند ودي يا بكورك بور ماوند إسي كلور كورك بور ماوند سبسي ونانا نلا صلى الله عليه وسلم لور كورك أرتا كنلا صلى الله عليه وسلم كلا ويندا كنلا صلى الله عليه وسلم تكي ويندا ودي إن هند لور برندو تدو لبه ودي من شلم دون من دوات من شلم ما من جور ما من جارنو ما أجارا من في لين نقول يتيم لين الفول بيتيم الحمد لله رب العالمين إن غيري دو هند أوره onon garanno oɗon kam tawe hande ko min ari min wima min arata hande sabi taki ɗum waɗi ko mitti kama golle he il faut mi ara ɗo mi woylaya ɗum inchallah rabbi jewtiden hen sabi hande yakkoɓe hande ɓeni jakka ko mbiɗa ko hande sabi hande ceerno hande so hande jogui gandal jooɗi hombo liggoro gandal makko ombo wiya ko ganda te hombo bagga yimɓe hombo ñaama seeɗa mumen si jomum noddima heɓatama si jomum neldima sadi ka a wattan poɗɗa waɗirde ono wona ceerno ar yanto hen tan ɓen noon hande yonti hande ɓe immo hande ɓe jalta hande a liggey ceernaɓe ɓe gona seeren alhamdulillah min jetti Allah min jetta Allah no fewi miɗen juulani la sallallahu alaihi wasallam miɗen jetta jignaɓe amen gandal komin tawɓe ɗum komin ronɓe ɗum
min jangi de gandal foti jangede min jangi a wuro Mawlana Cheikh Nourou Bana mbiɗa ni woli Allah mawɗo eɗen ɗum ñagono Allah yo Allah yurme yaafo ɗum yo Allah ɓumno annere makko yo Allah ɓesdo ande yo Allah tasina annore makko bijaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi salmini dendagal ɓesgu mabɓe fof dendagal ɓesgu mabɓe fof gila khalifa makko ha kay tigueɗo ha tigueɗen fof mbiɗa salmina dendagal mabɓe fof mbiɗa ɓe salmino aɓe juuro on noon ni amen ko gandal o ni amena needi o ni amena nunɗal wadde min mbawa won ko wona nunɗude ɓe noddata he mbaɗa ceerno Boubacar kam kala komin jokkodiri komin jokkodiri makko fof alhamdulillah min notta ɗum min keɓani ɗum kala komin ɗum leldi e mboni a waɗa noon poti waɗandade wadde min jetti Allah min jetti ceerno Nourou Ba ɗum ɗon woni alhaali o a jarama to banggue namde wonde kalɗen ɗo ko ɓooyi ko fate haalino ko fate dabare hande tan mbo sikki mata meɗɗa arde ɗo minen min keno ko tawoydema eyi yimɓe hewɓe e jewtema jewtude namnoon ko fate dabare wonde aɗa yaari hen yesso to banggue bonnude neɗɗo o bonnude arsugue mum ɓesguji eko nandi hen ko mbawɗa siftinde to banggue dabare gam rende yimɓe caggal Allah ɓe gona e kisal e ndenka kamɓe ɓesguji mabɓe fof alhamdulillah eyyi hande jamanu o hande ɗo ɗomo tolni hande kene jeeya ganduɗan ko gallankori hande yimɓe walla dabare kewɓe hande jakkarama walla dabare jakkare ɗumen saabi taki ɗum a wonda a yiyat neɗɗo daña teddugal neɗɗo añana ɗum yaaha naata seeren ɓe liggo ɗum yakkana ɗum golle mo fof taw omo jogino golle moƴƴe golle ɗe darto taw anda eko waɗali ɗum noon tawa ko dabare waɗali ɗum ɗen dabare noon hande miɗen jogui hande lohle ɗe ganduɗa kala ɗe min looti joom makko dendagal wonɗo dabare makko fof iwata ha laaɓa ɗum kam ala sikki sari hino waɗi leɗɗe maɗɗum hino waɗi Qur'an ko gollete kama ledde majjum ɗum si waɗama ha paari ko ndiyam gueeci waddete est ce que haɗa andi gueeci ala ka jeeytaka gueeci de gueeci yaltinani ɗum gueeci ko jeeya gueeci re ɗum heddoto gueeci kala ko jeeyaka gueeci si ɗum naati gueeci ɗum yaltat ɗum noon kala lotɗa ɗum mbaɗɗa ɗam ɗon ndiyam gueeci dendagal ko wondoma fof iwata ha laaɓa on ñalngu mo puɗɗiɗa lootade a yiyata hoorema softede te ma yi hoorema ɗoyɗiɗi ganduɗani a feera ɗane ganda an wonko wondoma ɗum teggito maɗa inchallah rabbi ɗen dabare noon ko gollete waɗe inchallah rabbi so waɗi ɗum jommo ko dendaga woni makko iwata ha laaɓa inchallah rabbi a jarama en jetti Ali Fall kanko jogui caméra kanko montata en nelli duwaw faade Djiby Dieng pilmannoɗo o jignaɗo makko goto kono yalti aduna to Kanel to yo Allah ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna amin ya rabbi ceerno Boubacar to banggue dabare neɗɗo ne ittane tan o dañi ko mbiɗa ko o waɗe iwa so ɓooyi kadi ne waɗe ne arta beele so tawi ittama ha gasi ina jogui ko watte tawa ne reena neɗɗo o caggal Allah taw ala ko wawi yentude muɗum gongol eyyi aɗa andi kala ko jiiɗa kala ko jiiɗa ko itta foof hino waɗi ganduɗa ko wattate ɗon dabare hande sa ittini joom makko hande haɗa foti waɗan hande karangal ganduɗani hanti dabare kam mbawata ɗum dangude kala immiɗo pour wadde ɗum dabare inchallah ɗum ruttoto makko on duwa no wooda mi haalino mba jewtam jawtuɗe mbimami lekki ganduɗani maayiɗo immi to neɗɗo yani toon maayi kinɗon lekki mi layata lekki ki heewani ɗo ki woni si alhamdulillah ki anda a faami de kinɗon lekki noon siki arama waɗi ñalngu koki arate waɗi heure mboki arate waɗi koki salminirte waɗi mboki sorate ɗum noon guitte hen ko si ittama hen inchallah rabbi joomum fewnane ngal ɗon longal lootongal kala dabiɗomo nauzu billahi eyyi hoto neɗɗo dabomo kala dabiɗomo moƴƴata makko no waɗa sa porta e sernaɓe liggotoɓe koye noon no mbiɗa ni ɓe mbima saɗa looto ya heddu hen seeɗa pour bandiraɓe ma walla enɗama saabu hay ɓen so jenema koko hen tawi mumen eyyi hande ko mbimami ko gandal hande neɗɗo sombo reena hoore makko reen ka takkima saabi taki ɗum kala hande mbo ettiniɗo mo wawanama diga rek ko ɓuurma ko ɓaade ɗum yahanatma min daiman so mbiɗa liggano neɗɗo hay si jomum wiyani kam noon so mbiɗa liggano neɗɗo o wallu dabare wallude hen ko simbari mbiyani ɗum ko mami ɗum liggana ganduɗa kam ɓesmu heeɓe dentata e joom suddimo wonɓe galle ɓen dentata ganduɗani hanti kam ɗum si immi makko hayti banggal ɓesmu makko ay goto wawa ar pour bonnude ɗum neɗɗo saɗa reen ko taari ɗum min ko noon liggaran to banggue dabare to banggue haare so tawi wonɗo tolnoto ne yaa saaha neɗɗo o yimɓe naata donka yo iw an so tawi dabare ɗeɓi jarnudema kaptotoɗa tan daña woni ko lekki walla ko kurso walla ko holɗum walla ko aye eyyi ko mbiyami ko dabare kam tampin jomum ta andi koto gasi hande numéro ma somo yiiɗi noddu 77 mbaɗanmi somi waɗi 76 mbaɗmi numéro ma mi yana yaggoɗo gonga
koto samba andi tan on kot tan piyata dabarde iwata makko ko lohngal wonata lohngal wonata bangal kurus walla bangal khalwa dum hin wadi haaji mbo goddum bodum yahata istay ko wallo dabare dum kam ko lohngal joni ittan dum joom makko mi wadan dum ko renata mo inchallah a jaama to bange goddo ngol en kalen ko faati affaire dan yankobe cadel ne nyata gila iyadu cadel ne ta e leedele de cadel ne ta e kayitaaji wonen gatkan non ko wurtade ko mbawda haalde dum alhamdulillah hadde mi haalen mi salmin dan yankobe fof kala neddo waawi wonde hen midama ñaagano Allah yo Allah newnan mo toon denda dabbita fo yo Allah newnan mo dendangal be jokkodiram toon fof kadi e dan yankobe kam ti joomum avant homo danno mo foti ƴewde laawol makko avant homo danno ƴewne laawol makko yomne yewne laawol makko ande sadak makko e do am foti wadanede dum hina adda joomu sey toon dañata gallankor mais joomu yeyi toon kadi hebi caɗele si noddi amen tawi ko wallu kayitaji inchallah rabbi dum kam mi laytata dum kam hande mi gollondira yimbe hewbe hande alhamdulillah be kebi kayitaji hina wadi do battela bangal colli ɗiɗi kalannomi on si joomu waɗanama inchallah rabbi heɓat kayitaji tawi jiɗɗo ɗannade kadi homo litta o kayita homo yiɗi ɗannade ko on ɗon du'a liggante heɓa kayitaji ko yaawi inchallah rabbi no yaada riyada noon balɗe tati riyada noon jiiɗa khalwa riyada woni waktu joyɗi hen gollete ko tawi ko khalwa jo haaja mum addani kam haaja an Abou Diop haaja on ɗon on simo nahri khalwa on haaja mberemo humtami door yaltude hay goto yiyata kam wona ko weli kam ñamanmi simi sohli ndigane mi windat kayito mi totta almudo addanami a faami so tawi ko riyada noon waktu joyɗi hen uddete fajiro si juulama joomum uddoto ne waɗi ko liggoto inde Allah ne liggoto ha timmina door uddidde tisbar o noon ɗin waktu joyi kam ndigi jeehat ɗom isi pari ɗum kam a jokkoto golle maɗa on riyada si waɗanama balɗe tati huɓɓana sondelaji tati ɗi ɗi jahaɗat ɗi a yasino inchallah rabbi Allah newna gueɗe makko inchallah rabbi sondelaji tati yasin so mbaddama ko jibinta ɗum woni pour ko ɗaɓɓata ko maɗa haalta ko tan kaala ko haalta ko mbimi ko ɗaɓɓata ko ɗum addi yasinaɗi kama sama sondelaɗi a andi yasin hino waɗi jeeɗiɗi ɗum waɗi jeeɗiɗi yasin o e muvinaji jeeɗiɗi o kuɓɓanta sondelaji jeeɗiɗi on pour joomum huɓɓe a wallo arsuka on ko yasinaji jeeɗiɗi ina waɗi julɗele majjum janggane yasin kala muvin garaɗo sondel goto huɓɓe sondel o no mbo haccata huɓɓe ha mbo gasa si waɗi ɗum après waɗane ngallo nga waɗante huɓɓata walla arsuko walla jawdi kala gallankor walla hoodere suuɗine e naggam ɗum iwata makko ha laaɓa tawi ko wallu kayitaji noon e wallu ɗangal ɗum ko sondelaji tati ɗi ɗin ko sondelaji tati ɗi e riyade balɗe tati on gollante to banggue golle no waɗa saaha ballo neɗɗo caggal Allah e jignayi mum do wuuji ha daña golle bonnane golle ɗe mbiyani banggue dabare mbaɗon feere ha arta kono honko ñibde hen hayso iwani honko ñibde hen honko dañi ko welɗum hen welɗum noon jogui ɗum feere wonde enen jogui ɗum feere ko laaɓi neɗɗo so woni golle ha ɓooyi bonnira hen ɗum hin ɗum waɗa walla ko mbinɗen ko dabare ɗeya neɗɗo wona golle ha ɓooya tan golle ɗe moƴƴa ɗum miɗen dañi musidɓe hewɓe jammitare kam ɗum ɗon e si yoɓe gandu haaja mabɓe humtima kala jokkodirɗa won banggal ɗum ɗon billahi allazi la ilaha illa haaja ma humto saabi ko dabare waɗata ɗum dabare hin ɗum waɗa deɗɗo gona golle ha ɓooya tan hoto tan yakkere ndiga ko yahata makko horo andu ko ɗum woni ɗum noon simi ƴewni joom makko tan mami andu ko warali ɗum te mami ñawdu mami humta haaja mum inchallah rabbi a jarama haade men yettade yonta gonaɗo banggue dawgol politicien ji ɗi politique o na yaaji caɗele to e ga alay saago gartene banggue safruji ɗi nde tawno jewtere ma adande en kalni safruji kewɗi kadi ko mawɗum on sababu ɓe hen hay foof en jiidani won hen yiiɓe to banggue gorago ngu ha joni holno liggortoɗa ɗum eyyi gorago ngu kam no woodi piɓol majjum ina woni piɓol majjum ngol so joomum waɗanama ngol inchallah rabbi gorago mo artat tawi o sertano gorago o sertata gorago ha daw o maayo hina waɗi lekki majjum kadi hanani gorago ko ɗon façon-ŋaji ina heewi hino joomum hono waɗi joom makko oɗo gorago makko mbo tiiƴani o wawana debbo haydara ɗum ne waɗi safaruji majjum spécial hino waɗi gorago mo ganduɗani joomum homo jogui gorago esi
o ɓoyata debbo jafɗon kam konguɗe ko en jangguinaɓe ko en jangguinaɓe a faami o ɓoyata debbo makko nani ɗum nek safaru majjum spécial ina waɗi ganduɗa kam noon ndeysan o wawa haydara kam kombo mayɗo carrément ɗum nek safaru majjum spécial ɗum dal kala gonɗo gorago o noddi kam ma en gollodir e ko labti ha kay kepta gorago maɗa inchallah rabbi mi layata noon hon cafiranmi walla hono mbaɗiranmi jomum heɓta wona dumunna walla ene jogui no waɗirte ha gandi so tawi no selli wonta arta muɗum rafi o tawi ko dumun on mbiɗa pour dumun ha ɓoye arta ɗum wona cafrigo ɗum ko kalma wajiɓe kalma tan mbaɗata totta jomumen min mi safranma ha cella kepta gorago ma inchallah rabbi ko fati seyɗani walla ɓe mbiya ko ɗemgal ɓe mbiya ko neɗɗo waddama e neɗɗo jamma waddama e gorko ladde waddama e debbo ladde onko mbawɗa hen seeɗa ceerno Boubacar Camara walla seytani kam ɗum kam alquran lay ɗum kam koko woodi kala ko woodi inde rek koko woodi kala ko woodi inde koko woodi ceernam Cheikh Nourou Ba yo Allah no yafo ɗum noon wiyatno wi kala ko woodi inde koko woodi ɗum noon tagi ɗum min namtono ɗum ko beeli yimɓe ko mbiyata ko beeli suhñaɓe andano mbiyaton onon ina wiye noon beeli ɗum yahoɓe jamma naggam beeli ɗum no woodi ceerno yahoɓe e si kam ko neɗɗo maninoɗo wima kala ko woodi inde tan koko woodi kala ko woodi inde no woodi kala ko woodi inde no woodi wadde noon seytani kam koko woodi hande zaman men hande o ina jeeya ceerno Abou ko tampini yimɓe hande o walla seytani hande hewɓe hande gallankoreji mumen wona hay wallu dabare de ko wallu seytani teeri ɗumen gila wallu dewgal pota resede a resaka a faamide aɗa ɗaɓɓita liggey koroɗa ɗañ liggey a faamide gonda neɗɗo ha ɓooya gonda debbo e gorko ha ɓooya tan koɗo ha taw ko banggal dewgal wondo hakkude moɗon pour ndesodiron ha ɓooya tan ɗum hoɗo ɗum yakkito ɗum ɗon fof ko wallu seytani waɗata ɗum noon mbiɗen jogui safrigo ko yaawi inchallah rabbi simin jokkodiri joom makko safrigo o dirata balɗe 7 joomum seytani o yalta ɗum ha laaɓa inchallah rabbi te ma waɗane ko renata ɗum ganduɗani ko seytani hanti wawata ɗum tampinde inchallah rabbi yeɓenkoɓe e Piindi TV gonɗen ko yewtere men gande ɓaleɓe fina tawa musidɗo men Boubacar Camara kanko woni koɗo men kono ko koɗɗo ko neɗɗo e nder galle he ceerno Boubacar to banggue ɗin sifaji holen ko ɓuuri hewde arde moɗon beele seyɗani o ɓuuri hewde arde koto banggue dewle walla ɓuuri hewde koto banggue waklidde haqqille neɗɗo walla ko wurtume fitnaji walla ko haweji hol hen ko ɓuuri wawde arde maɗa ene heewi façon mbo ɗum ardata neɗɗo saabi min mi jotodiri e neɗɗo tan o wi kam min seytane en tampini kam mbi ɗum seytane hono waɗatma wi kam o wawa wonde e nder yimɓe o wonde nder yimɓe o wawa wonde e nder yimɓe so woni nder yimɓe ala sa wona nder yimɓe ndiga mbaɗa ko mbawɗa lijjidde saabu ko woni nder yimɓe tan wawa tan comme ça ko woni ko kañi woni e makko il faut que iwa ɗon ici alhamdulillahi min jokkodiri ha Allah waɗi jaam mi layata inde makko hombo andi si yeeɓi hombo andi miɗa andi wona on tan ene heewi wallu seytane kadi hina arda maɗa kadi hay wallu gorago on layɗen joni tan wallu seytane hin ɗum waɗa wallu seytane hina jagga gorago neɗɗo ha kay a wawanta debbo maɗa haydara a yiɗata hay wondude debbo maɗa joni noon ɗum noon si jomum arani amen minen miɗen gandi nomin ƴewnata jomum ha min ganda ɗum hono ɗum woniri makko te mamalani hande ceerno Abou wallu ƴewgal alama kulmen hande a dow lesde ƴewgal hol sifa billahi allazi la ramli o alama kulmen hande a dow lesde billahi allazi la ilaha illa hu mi laykinaki de mi ƴewnata neɗɗo jojo mi ƴewan ɗum ha ɓooya hodo o wulla mbino ko kewi wi kam ceerno an mande anduno kam wi wallahi mi andama gandal tan ceerno Abou gandal fenata de neɗɗo hombo wawi fende isi gandal meɗata fende hayla yawmul qiyamati neɗɗo o noon hombo wawi jooɗo wiya ko ganda naggam o fena taw wona ganda a faami ɓe jayɓe sisiɓe jayɓe jeng men kewi a itti lawol pour yahde e wuuro yahde e galle sa jippa e lawol ngol ama yettoy e sala jippiɗa lawol yettoytaka alhamdulillah ceerno Boubacar sen gatte sifa goɗɗo to banggue hémorroïde en meeɗi ɗo haalde haala muɗum heewi yoɓe mbawi ɗum safrude jaltowo o nattuɗo o gaddowo ƴiƴam o sahaɓe mbiya so hémorroïde o ɓooye neɗɗo ene jagga cawɗi reedu ene jagga guite ene jagga dande ene adda ɓandu wuulo ko pamta yimɓe hémorroïde so jaggi neɗɗo holno wayata e holno safrirte hémorroïde kam so jaggima ene jeeya maani majjum ɓandu ma ndu wulat ɓandu wuloru ɓandu ma hende wula ɗum kam yo andu hémorroïde nanguima o faami de gueɗel ɗimmel ngel kadi hémorroïde ko façon ngaji comme no mbiɗa ni ene waɗi
externe mi anda hono France bira way ko der tan heedi ndero heedi way so nadi dow en yalta ha wala paali bowal gasi on non woni monsieur o tumi hama tambili yalta rek hembo addan joom muccadele sabu Amérique hini yaha kay nanga joom mon biwa men hay ngurago yahata nanga joom makko Amérique moƴƴani alhamdulillah eden jogi cafreji majjum heden jogi lejje majjum den leddi en totti joom makko ko traitement wonata ma yaha kay yalta ha laaba tos kam woni ande gondo o nder makko ɗum ko safara wonata joom mon wo seyata ha laaɓa kam andi ko woni jaltowo kala kono wawi won hende ma yahamba laaɓa tos ha kay mba laaɓa tos o wonta jam makko inchallah rabbi aji noon leɗɗe siti na ndiyam e lekki taw ko condi to banggue siti beele kin lekki ne heddi e holto doole makko tolni e wawde habtade siti o hande waalo ɓuuri ayde hande kin lekki ha hande wangal siti kala mo jokkotiro hen e bangal siti Allah safruma a kin ɗon lekki ha hande ko woodi alhamdulillah mbete ko sababude wiyete ko rafiji kajo no mawɓe men mbiyanno ndenni madde mataw ko ɓadade on ɗon walla seanaɓe mon ɗon e wawde ngal gandal saabi dontu on walla on jiggoyi ɗum banggueji goɗɗi eyyi gandal ɗo wallu kajaw ɗo ko mbiɗa ko walla site on ɗon walla kajawro on ɗon komin tawɓe mi wiyima 5 min deɗɗimi ko yimɓe ɗiɗa goo jignaɓe ɗiɗa deɗɗimi mbo sohnajo mbo debbo on kam mbo jignaɗo gorko on hay fof koɓe safroɓe gonɗo jignaɗoma debbo ne safa jignaɗoma gorko ne safa wallahi al azim jignaɗo debbo o ko moodi ndungu wiyeteno en layni ɗum jeeyata men ɗiɗana on ko banggo safara bangge leɗɗe ɗum anduno ɗum jangguno bangge leɗɗe min donti ɗum ɗon min jangi ɗum ɗon sagi jignaɗo de gorko o jibinɗo jignaɗam gorko Boubacar Camara mbo innirami o on ko walla safara on ko walla Qur'an yaharno on kala mbo anda ɗum hande alle mboro kala jippiɗa mboro mbiɗa ceerno Boubacar Camara na anda ɗon Boubacar Camara mawɗon anda wallahi fay pootu en fay ceppa en sagga jibi yagga ceernam on mbimami joni wallahi ana tigui Allah yiɗon ceernam on mbimami joni Baye Nourou Ba kam iɗi kam wi an sa du'aki hay goto du'ataka billahi allazi la ilaha illa wi ka mamma min andi mammaɗa mi ari mi aratno ko makko ɗon ɗo mboro mi taw galle on heewi yimɓe no safara hay hangaɓe mo safaranno de hani ɗum ɗo yoɓani wi kam ari ñalawma goto wi kam mi tawi jignaɗo ma jigdo mammaɗa mbo addana waaji min kam ñamma jaɓanmi ɗum wi kam mbo huma isi gorkajo waɗi ko janggi tan jati janggi tan lappi hoore makko wi kumte ɗum wi kumti ɗum noon safari ɗum ha selli ɗum tagi mbimami noon ko mbiɗa ko ɗum komin ronɓi ɗum e si komin kon doni ɗum ha paari kadi min jangi ɗum kadi min jangi ɗum alhamdulillah to banggue goɗɗo e gartanmi ko heewi ko sernaɓe janguinaɓe Qur'ana hay sona foof en woodi hen wiɓema wonde sifa safuji ne haami ko wayno moccude en ko wayno piɓe leɗɗe won hen jaafuɗen wona kamɓe foof kono onon mataw nokkuɗo jeeɗen ɗo e jignamoɓe e ceerno no khalifa mo Allah teddini o joom gandal o kanko haɗani ɗum ala kala mbiɗo muccol no harmi ana anda tan muccol harmani muccol saw harmon hande la boddina mema neɗɗo jomum jooɗo yimɓe ne jatto ha kay jippo ɗum si harmon est ce que ne waɗe te nela jamal nela sallallah alih w sallam ɗum fuɗɗi nela sallah sallam wondina sahaba goto boddi mimin nelaɗo tawaka de si waɗi goɗɗo on muccir de ko eke mucciri faati oɗo tan oɗo faati rek de ari nela sala on jejjo mucca ɗum ha kay ɗum jippi ari on totti waɗi totti ɗum wadde noon ganda weekel kam ɓooye wallu ñagonde ari nela sallah sallam après waɗi itti totti ɗum wi ɗum ɗum noon wi ɗum de ko neɗɗo memino to mucca ɗum jippi nela sallah sallam wi ɗum kam no dagui ñaam wadde noon moccol ɗum harmani dendagal ko moccete fof miɗen mocca banggal hoore banggal ñiiƴe a faamide banggal bede birɗe a faamide kala ko moccete a neɗɗo tan alhamdulillah min jangi ɗum miɗen ɗum mbaɗa ɗum harmani to banggue ɗaɗi koyɗe muusoje en jofeteɓe kikiɗe en ɓalli guloy ɗi mbiɗa tawa haali hen sababu goto kono wawi wadde ɓalli guloy tawa ko banggueji goɗɗi gardata mawɓe mbimami joni banggue koyɗe banggue ɗaɗi eko nandi hen beela jogui ɗum safara jogui ɗum safara aɗa andi lekki biteki aljannaje alhamdulillah miɗen ɗum gollir ko wallu banggal muusede banggal kosɗe koyɗe muusede walla ɓandu wulandu waɗi nomin gollirta ɗum si haji Allah jomum so itti ɗum tan ma yaha kay ɗum iwa ɓandu makko inchallah rabbi
saha sa wonani galle ma West Foire no mbimi ni amin jettala min jettuma no feewi sabu ñibdeɗo gotel wonaɗo gotel eggani waylani wayla kana haalde wona hunde wemno no feewi kono waɗa sa e sa foof sa ala ɗon taw ko doyen gonɗa beele ndo ko safuji nawal ma walla ko joyade galle ceerno ma walla ko guese ma gon toon ɗo en mitton jogui gallam nani toon mitton jogui kadi nokku safara kadi en jeehi toon goto waɗi lohle deni toon mitton naw yimɓe ha joni no looto West Foire ɗo kadi yimɓe ne garan looto ɗon wakki kinan ɗon ha joni aɗa liggoye makke ha joni nani ɗon ha joni yimɓe ne gara toon no looto miɗo wiya musidɓe kala gonɗo ɗo rafi jahnuɗoma walla kum jiɗɗa humtal haaja ar looto an andi ko West tawi ko ɗo ɓaɗiɗa ar West Foire tawi ko Ndoyen jiɗɗa yo en jahen Ndoyen inchallah rabbi si waɗi ɗum amma loote tema Allah humto haaja maɗa inchallah rabbi ha joni ɓokki kino codannoɗa hen naɗa sowaɗa naatani jamma ñalawma no naate beele ceerno Boubacar ɗum no holni ladde yewle ɓe ɓokki mawki luggel ngu ina ni ɓiɗ neɗɗo yiyata nadde hen no holni eyyi ɗum kam ala ko hulɓani hen saabi ko gollam lokkiki ko min ko gollam mbaɗmi ɗon kam mi wawa hulde ɗon goɗɗo kay arat ɗon waɗa sikki sakka isi min kam alhamdulillahi beele awaɓe fof ne cuusanade ɓokki e ñalawma saka noon jamma nadde jamma nde nanu neɗɗo e luwa ɓokki jamma eyyi nadde jamma kam jomum si ari jomum suusata isi si tawi kam ɗon simi dalni hakkille makko gandumi ɗo ko min woni ɗo kala ko woni ɗo ko min ɗum wonani ɗo ala ko loratma ɗo amma ɗo won ha haaji humto jaaha inchallah rabbi ɓokki noon ko wona ɓokki ɓoli eyyi ko wona ɓokki ɓoli waɗi ɓe gondumi ɗon esi ɓen ɗon ko jamreɓe gokkanma inchallah rabbi ha kay gonoɗa yaade inchallah rabbi beele watta sa neɗɗo ar ɗon tan salo hooka ha wiya kos salo nadde hen yimɓe potani yimɓe potani esi noon kala immoniɗo haaja muɗum ina waɗi ganda ceerno Abou ɗum toon reɓe jiiɗi yaade pour lotoyade anduɓe susɓe ɗum anduɓe so tawi tan mbima min ceerno jahen lagge to ɓokki to toon jiɗmi lotoyade saabu heɓe gandi haaja mabɓe toon humtoto inchallah rabbi a jarama technicien Ali Fall no weguel nani kojomaji moon jawti ko gonga kono garten e yonta gonaɗo o Sénégal hande ne heewi firnaji Afrique ne heewi firnaji jaggui soki wari wujji yante ko Allah addi guila e toɓoli ha e gueɗeji saaha waɓe no seernaɓe mawɓe ne mbiye yo sadakuji jaltini walla ko nandi hen hol wasi e panta e leñol ngol o saaha eyyi yettude Allah julde nelaɗo kadi lawol gonɗgol hande ko mbiɗa ko ɗum ɗon hande na heewi e jamane hande walla accident ji ɗum noon waɗat ɗum joom mabɓe ɓe ngala lamɗogal ngal poti ɓe dañ walla seytanoji tampin ɗumen ayi ɗum ɗon addi hande zamane on tollen walla accident ɗi ne keewi seeɗen ñaago Allah yo Allah reen dendagal julɓe ɓe e dendagal mo wona julɓe kala gonɗo Sénégal e caggal Sénégal foof kala gonɗo dabar haɗa yaaha yo Allah reenma hen walla toɓoli kadi ɗum ko Allah jippini ndiyam ɗum kam ala ko wawa hen seeɗen ñaago Allah kadi yo Allah reen kala mo ganduɗa ne hani en ndiyen ndiyam yo Allah walluma ha ka iwa hen eɗen basio kadi génération o kadi sukaɓe yoɓe ɗofto yamirore jignaɓe mabɓe ɓe jangga ɓe ndewa lawol peewal si ɓe mbaɗi ɗum tan janggo mumen ma Allah newnan ɗumen alhaaliji mabɓe mi uddata mukko mi layata walla nooɓo balɗe tati ngo gonata nga andi nooɓo balɗe tati balɗe tati ngo balɗe tati tan neɗɗo arta jooɗo wonta yaade an ande debbo e gorko an yiɗi debbo e gorko balɗe tati mbaɗanɗa ngol piɓol inchallah sa waɗanama ngol ɗon piɓol a ɗiɗi ɗon ceefi ɗiɗi gondata sa ɗum waɗanama haaji ma humto omo cohluɗa ande debbo o ko jahowo wonani jooɗiɗo ɗum ne hina waɗi liggey majjum hatta kay lesɗele miɗa jogo yimɓe toon andi toon ɗum jiida ɗo ɓesguji ma ɓe jaltat ko heewi te kadi ɓesgu ma toon a wawa halfudema surtout ma rewɓe isi hande kala hande ganduɗa aɗa jogui ɓesgu ɓe gona deƴƴankoɓe aɗa yiɗo ɓe ndeeƴa galle maɗa ɗum hina waɗi duwaw majjum mbaɗeteɗo mbaɗe galle siwaji Allah maɓe ndeeƴa yamirore maɗa inchallah rabbi to banggue nawbo ngo ko weeɓani jabade jafuɗami en kalinande firnaji ɗi kala élection ngaji paandi walla politique o ɗiɗo duuɓi Sénégal no wuuli annad kasanka ubbitama neɗɗo ubbitama kasanka mum sekama leydi wamulde ƴettama wonɓe guenale ɓeñen fof ko tampinaɓe no mbadda maka beele ɓen kewa jafuɗami noon beele ɓen kewa adde won jammaji ɗi e ñalawmaji ɗi gam poɗodira ɗe ɗum kam walla sacrifice tan wonata walla sacrifice ko mbiɗa ko walla élection ngaji kan mbaɗal sacrifice aji kewat hay sa wonani joom hoore sa wonani joom koore tigui hay waɗi heɓe mbawi elmindema ɗum kam sacrifice wonata
e si noon minen kam koko moƴƴi tan min mbaɗata ko boni kala garɗo amen arde amen pour min mbaɗ bonande on kam hoto ara amen min liggata ko boni min liggato ko jokkata enɗam ko tegato law siratal mustaqim ar ñaganomi miɗo woni politique miɗo foɗodire ɗum kam mamin hen darana mamin darana ha foɗodirta kay walla wa kay walla bonnotirɗe makko nangam te joɓe gadda ko jawɗele kewɗe jowa jees moɗon siɓe gaddi jawɗele kewɗe ɗum min gollata ɗum mbimami ko rek min mbaɗata ko boni ceerno Abou min neraka ɗum min jangguiraka ɗum ko moƴƴi tan min golloto ko moƴƴi min golloto ko moƴƴi ko ɗum min goni ko ɗum min gorata kadi ha ila yawmil qiyamati inchallah rabbi ceerno Boubacar neɗɗo atta ar ceerno moon no wawi fewde nunɗo wode mon nunɗuɓe kono wasa woda wappiɓe hen nan hen ko alano hen eyyi ɗum kam gasata saabu hande kala tawɗo hande fewɓe tan woniɓe nani ɗon aduna kam ko noon e si min Boubacar hooram gandanmi min ligguey mo liggantomi o ko peewal sabu mi añi ha téléphone o jam diga notantoɗo min nototo ɗum tawi kala nodduɗo kam keɓata kam alhamdulillah denda ɓe jokkodira fof ɗum kam ɓe jokkodirami kam ɓe goytaki ɗum ɗon kala mo nodduɗo kam makaɓe hay saham heɓani simi jaggi simi paari mi nodditoto joom makko saham neldi message mami lire mi jaabama si en jokkolir walla duwa mami waɗa feere ha keeɓa duwa maɗa ɗum ɗo woni alhaali o goytali to banggue won hen hande nani hen goɗɗum ha ƴetta ko numéro téléphone janani mbaɗa yimɓe o woni kaari ƴetta numéro téléphone janano walla mbaɗa sadakuji ɗi ganduɗa sadakuji ɓurtuɗi tawa kadi sadakuji ɗi jahani noon hol wasi panta e mabɓe goho gonɗen koye waynade hol wasi panta e almuɓe ma hooliɓema ɓe ganduɗa guila min puɗɗi tawdema toon westa fa fay hande galle goto koɗɗa leegal gotal koɗɗa jolfo e seera kala mo mbiɗa ceerno Boubacar ɓe gadduma ha e galle he hol wasi panta e mabɓe basitomi ko ɗum basitomi ko ɗumen rek yoɓe tego siratal mustaqim ɓe tego peewal ɓe gacca juplan yagal neɗɗo ettata numéro neɗɗo mbaɗa hen mbaɗa pour jamfade pour jeema jamfade woɗɓe wiye ko ceerno kaari taw wona ceerno kaari min kam numéro o mo gandandirami hanki on tan gandandirami ha joni komo numéro goto walla jomum wele ƴiƴam sono haalde ceerno wele ƴiƴam haalde almudo haalde janggo waɗɗum so heeɓi kalis tan natta heɓede ɗum woni ko mbimami layi ɗum de mbatten fuɗɗade ɗum ko tappale kala mbaɗowo ɗum a wona ceerno mi wimama ceerno Abou kala mbaɗowo ɗum ka juplan ka say a wona ceerno wonata juplan ceerno wonata trian an ka dewowo Allah yimɓe ne gaddanma haajuji maɓɓe daranoɓe haajuji maɓɓe si jomum noddima avant homo nelde haalis makko heɓma si neldima haalis makko wontama heɓ mbaɗa ɗum bologue ɗum wona ceernagal ko caasiyeego ɗum tagui kam jooɗaɗo ɗo hande mbimami kala mo ganduɗane haɗa ligga banggal ceernagal haɗa jokkodira yimɓe tego law siratal mustaqim si neɗɗo neldima haalis makko si noddima yo heɓma soɗon goni e nder golle kala sohlirma yo heɓma ha golle mum para neldama neltama ha Allah humto haaje makko e si wona jetta jawdi neɗɗo ñaama mboloka ɗum a waɗi a hasbi kam jamfiɗa walla jamfaki mbo yawmal qiyamate ma ɗum layodira joom maɗa toon kam haalis ala toon a jarama yawmal qiyamati ɗum ala toon avocat ala toon juge ala toon ko gonga tan woni toon yewta dagui sa laaɓi ko ceerno Boubacar Camara wonno koɗo men en nani ko waaji ɗo rende meccal ɓe ko enen eɗen mbajoɓe gonduɗen dilloɓe téléji ɗi e gande ɓaleɓe ɓe ndento arde e wone moon sernaɓe funti e wiide ɓe jogui tiktok uji ɓe ɗum ɗo nattiyade taw ko jomum mo fewani ko wone moon ko ina ga amen ga ina e almuɓe he wona hen ɗum noon mo kala yo hento anda ko foti haalde ka haala fof majjata mayata yewtata gande ɓaleɓe e ñalawma hande o ko ɗo haaɗi Ali Fall jogui caméra o en neldi ɗo waw faade Djiby Dieng omon to kanel to saabu jiguinaɗo makko goto ko nurte jomum yo Allah yimɓe ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah lam ɗo jaaɓi